poɗɗen yettude ko ene heewi ɗum noon est ce que yimɓe jangde aɓe ɗo est ce que yimɓe jangde nani ɗo ɗum noon ɗum noon bisimillahi mbeɗa jangina keɗoɗe mbeɗa fammina ko jangde woni famde suura so heewi kadi lammina gare jangen beele ganden ɓesguji men majjere cinnoɗen kadi ganden haaji men noon yo won jangde saabu yewtirta aademo suwa taw maayde jangde noon faltaki mumo e joom ɗemgal kala jiɗɗo dañde gandal woni cukalel woni manggal yo tinno teddina jangde ma jibinana ɗum gandal parnoɗoɗen gandal teddine kadi bindol sabu ko kañum reeni gandal enen fof eɗen andi ko bindol reeni gandal ɗum noon est ce que oɗon paari jangen dengine ɓiɓɓe leydi jangen ɓiɓɓe leñol jangen jangen denginen ɓesgu leydi men ganden gandinen ɓesgu leñol men tinnoɗen ganden ko jangde nde woni yumma e baba gandal jilloɗen e ɗangal jilloɗen kadi gandal jangen denginen ko ɗum woni ɓuural men jangen denginen ko ɗum woni ɓuural men ɓiɓɓe gandi yakar gandi wimon dabbere gandal ko sunna teɗe ko ɗon on jumullo e ko gandal won famda suura tewa lammina Get